page 188 et 189 ka tafsir al-Qur'an de sura 9. Kayfa yakunu kono la toranta lil mushrikina be shirkoɓe todena ahadun ahadi inda Allahi ka Allah wa inda rasuli e jungone laɗa Allah ala illa alladhina sona ɓen ahadtum ɓe ahudu ɗon indal masjidil harami ka nokku julirde Allah teddunde ɓen ɗon fa mastagamu lakum kala ko ɓe ñinnani on ahadini fastagimu lahum onon kadi ñinnaneɓe inna allaha no Allah yuhibbul muttaqina mo yiɗi huloɓe Allah ɓen. Kayfa ko honno wa in yazharu alaykum si ɓe ƴellitike e dow moɗon aligoy si ɓe heeɓi feere mo onon julɓe ɓen kamɓe heferaɓe la yargubu fikum felliteɓe habbitanta kon illan sabu nene goto yagal ɓe accirta on fi ko nene goto wala dimmatan wona sabu ahadi mandi to ɗongal moƴƴa kaka tawba ɗo tum firo majje kanje ɗiɗi ɗe woni hiɗe ɗo noon nokkeli ɗiɗi e nder o passe ɗo kono yata firo ɗimmo majje e tokora majje koye mani to firo ngo yurdunakum heɓe weltinon ɓe fawimi ka kundule maɓɓe wata aba kono hino sali qulubum ɓerɗe maɓɓe ɗen jaɓugol iman on waktarum ko ɓuri hewde maɓɓe fasikuna ko ɓe yaltuɓe ɗoftare ishtaraw ɓe wattiti ɓe ayati layaji Allah den samanan qalilan coggelel fanɗugel fasaddu ɓe sakkike an sabilihi e ɓantugol lawol Allah ngol innahum no kamɓe sa'a boni ma kanu konko ɓe laati amaluna ɓe golla ino tokora majje kadi mandite la yargubuna ɓe habbitata kamɓe hefiraɓe fi mu'minin e gomɗinɗo si ɓe heɓi feere makko ɓe nangimo illan sabu nene goto yagal wala dimmatan wona sabu ahadi i ahadi meɗen haldi o haɓatamen min haɓatamo ma mene o ko men nene goto ɗum fo ala si ɓe heɓi kutu makko tum ɓe regilaymo awa onon kadi kayɓe ɗon kutu maɓɓe wo acca wa ulaika ɓeɗo humul mu'tadun ko ɓe woni jaggotoɓe ɓen wayin tabo si ɓe tuubi noon wagamu solata ɓe ñiiɓi e julde nden wataw zakata ɓe itti zakka on fa ihwanukum haray ko ɓe nene gotoɓe moɗon fiddini kadina wono fassilul ayati meɗen fensita ayaji ɗen li qawmin wonande yimɓe ya'lamuna ɓe no anda wa in nakathu so tawi woni ɓe firti aymanahum ahadiji maɓɓe ɗi wondoje maɓɓe ɗe min baadi ahadihim immorde ɓawo ahadi ko ɓe hoɗaka wa ta'anu ɓe yuwi ɓe tuusi fi dinikum e nder dina mon kam ɓe naati e nder siri fasiji ɗin faqatilu haray haɓe taw aimmatal kufuri horiɓe keferu ngu ɓe mana hooreɓe ɓen piliyeje ɗen ka keferu adore helgol ɓen ɗon ware ɓen taw si ara noon camitoy koy fa innam sabu kamɓe hefraɓe la aymana lahum ahadi wo alanaɓe hoolare wo alanaɓe la alam no gasa kamɓe yantahuna ɓe heɗitoto ala to gatiluna e on haɓata gawman yimɓe nakatu firtuɓe aymana wondoje maɓɓe ɗen wa hammuɓe eɓɓi ɓe himmiri ɓe faala be kharaji rasul yaltingol nelaɗon e kadi wahum ko kamɓe bada ukum woni ko fuɗɗani on woni ko kollani on gere on awwala marratin ila karande lawol atakshawnahum e on hulayɓe falla wawa ko Allah haqqobori hande an takshawu nde wulotommo en kontum so laatike mu'minina ko on gomɗinɓe qatilum haɓeɓe wareɓe yu'adhibuhumullahu Allah lettaɓe bi aydikum ka juuɗe mon wa yukhzihim o hoynaɓe wa yansurkum o walla on alayhim e dow maɓɓe wa yashfi o sellina sudura qawmin ɓerɗe ɓe yimɓe mu'minina gomɗinɓe o yudhiba o naɓa o itta wayza qulubihim tikkere ko woni kon ka ɓerɗe maɓɓe wa yatubu llahu Allah ena jaɓana tububo ye ala man yashau e dow mo yiɗi jaɓande wallahu kanko Allah alimun ko anduɗo hakimun ko ñiñuɗo ñawre makko nde am hasibtum ka on sikku an tutturakunde tertete ɗon walamma ya'lamillahu hara Allah andali alladhina ɓe jahadu tinniɓe minkum e moɗon walam yattakhidu ɓe jogitake min dunillahi ko hewta Allah wala rasulihi wala nelaɗo makko on wala almu'minina wona gomɗinɓe ɓen tawata on ha Allah andatamo jogitaki Allah jogitaki nelaɗo jogitaki on mo jogitaki Allah wona nelaɗo wona gomɗinɓe ɓen walija tan weldiɗo ɓe mana tawata mo accali ɓe ɗo fo jogiti goɗɗo go weldiɗo ko ɓe Allah anda ɗum walija tan ko jatigi ko weldiɗo fira maggal kanga kal tokora maggal ala ko yo mandito wallahu kanko Allah khabirun ko humpitiɗo bima ta'maluna kon ɗon gollude ko ma kana hanana lil mushrikina shirkoɓen an ya'muru nde ɓe wurnitata masajid Allah julirɗe Allah ɗen shahidin har ko ɓe seeditiɓe ala anfusihim e dow wonkiji maɓɓe ɗin bil kufri keferu ngu ulaika ɓen no habitat boni amaluhum golleli maɓɓe ɗin o finnari ka ka nder yite hum kamɓe khaliduna ko ɓe luttinte innama ya'muru ande ko hani wurnutude masajid Allah julirɗe Allah ɗe
man amana billahi ko gomnindo Allah wal yawmil akhir nyalande sakitinde wa qama salata o nyibe juldande wa ata zakata itti zakka ko be walam yakhshata ka de hulata goto illa Allah subhanahu Allah ko be do hani on faborde saku siman ma tolowal ma tapi ka julirde jabon fasa hino tanjina olay ka be do an yakunu de be lato to minal muhtadina jiabe fewbe aji altume on waday sigayatal hajji yarnobe ben hajjiyanko ben wa imaratal masjidil haram e wurni tay ben julirde Allah teddunde ne kaman amana wa ongomdino billahi Allah wal yawmil akhir e nyalande sakkitinde wajahada tinni fi sabilillah fi bantugo lawdin Allah kan on ebindira be la yastawuna be fotata indallahi kal wallahu Allah la yahdi wa fawna tal qawma zalimina be tonyobe alladhina ben amanu gomni be hajaru be feri wajahadu be tinni fi sabilillah fi bantugo lawdin Allah ka be tinnori be amwalim jawle mabbe de won fasimi wonkiji mabbe din pellet sikio ala a'zamu darajatan ko be do buri mawnude darajaji be do buri mawnude baraji indallahi ka Allah